S'informer, c'est bien, mais informer, c'est encore mieux. Et c'est ce que nous faisons tout le temps, amis chers téléspectateurs de la Piindi, on calminama on jurama ko dañde tigui weltade huccidde mon bon so tawi on jii ko wayni oɗon gandi wona Piindi gonɗen kono ko émission o wayno no tewno ko min e mon wiya école saaha mi yaltan ƴewde ko ganduɗa koko ɗum woni ko weltinta mon mi waɗana mon ɗum amin ɗo kuccite e gorko pullo jontaɗo keptinaɗo machallah e ko ganduɗa ko woni rap pulaar ko boɗo ruuɓe kono ala probléme tahara hande mbiyamne émission ne tawno il faut wula jaw te aussi il y a plein de surprises inchallah e nder émission mon mbaɗa ɗum découvrir so waɗi jomiraɗum eyi sanon Bowzy mi salminimama. Salamu alaikum wa Piindi TV o ko musidɗo mon guiɗo mon Bowzy aka Mr Romantic jeeya toon to cuuɗo men Sinthiou Garba Dara wuro Kolyaɓe région de Matam one love mboɗomi ɗo hande avec ma sœur Fatima Ndiaye debbo mo Piindi TV émission hande ko min e mon tigi ɓuɓata ɗum noon mi ari mi hokkam calmant tutti kam ɗo boisson wi kam yomi yar pour ƴewde est ce que mo wawa heelata seeɗa pour mi yurmomo kono wawa yurmademo nde tawno émission o wayi noon machallah mbaɗaɗo invité o so tawi e kala e saaha nde min goyi wadde ni invité men jotto min jewtidema koye ganduɗa ko woni projet ɗi jewtiden ko ganduɗa ko woni carriére o foof ko ganduɗa ko heewi ko majjunomon e ko ganduɗa ko woni ATCB ko émission min e mon foof feeñete ne gandi émission ko min e mon yaltini actualité yewtide ko hewti so weeli jomiraɗo inchallah ma won kadi message ji badɗi important mbaɗaɗo ɗo lancé ɗum no haɗen nden tan ƴeewen jengol garten mi andina mon hol mbaɗaɗo invité question ngaji ɗi yaaha mi woynamo ka hande kam jedde kam joguiɗo envie woynudemo caat jehen ƴeewen ari far min ƴeew jengol seeɗa min garta tigi rigui ɗum noon Bowzy mi salminima no feewi e dañde weltade tigui widema merci beaucoup e wadde amin invité chez vous min gari ɗo hande min jiiɗo ko ganduɗa ko woni ko tawete e ko ganduɗa ko woni kala rappeur hande ene duwi jogade ko ganduɗa ko woni studio kono ko jimi ɗo ko no heewi de Bowzy machallah yettere Allah an jeeyi ɗo mais wona bon hay so tawi wona min mbiyata wona studio très complet mais machallah wonko yeyete ɗo ko ganduɗa ko ene gollire no feewi saabu noon machallah Bowzy an soodi bagage uji foof mbiyama caggal Allah laawi mum ko mi kadi holko arata yeeso ko mbiɗa o inchallah foof ma won ɗo so Allah jaɓi ma won holko mbatten studio prise son walla hulɗum e hulɗum won to prise de voix son publicité sport publicitaire min mbaɗa vidéo ji shooting fof amin mbaɗa côté son image audiovisuel ok ko an tan woni hen walla ko équipe non min jogui équipe studio entertainment ko équipe wona neɗɗo goto bon précision noon minen fof ballodirte golle ɗe ci mais j'entends toujours que Bowzy ne jogui tubakoɓe liggodto des américains walla hulɗum ko woni toon ko partenariat ji rek ko sont des promoteurs ganduɗa jokkodirmi ne gara ɗo en en visite bon jaggue carrière am bon jiimi ko mbaɗami hoore keptini ɗum ɗi fof amin liggodira c'est ça holko waɗi link hakkude moon link komi artiste ne jogui droit wonde réseau mboɗo mes réseau mboɗo marki empreinte mes réseau sa yiyama hettinami hen profil am bon gollam on addi ɗum quoi tigui ɗum noon on nanni ɗum machallah on paami tigui tamin gonɗo hande koye studio Bowzy min goni machallah on mbaɗi visite studio en jiino wayi te kadi mo jokkodire e des artistes ɓe ganduɗa c'est frère aji makko e foof won tawmi ɗo joni émission ɓoyata haɗa nden ɓe gandano Bowzy ko suka rappeur artiste kettinaɗo no fewi ko ganduɗa ko woni e leñol pulaar sababuni noon tusno ko mo addi façon musique makko mo addi Bowzy jeeya ko to Sinthiou Garba konko Bowzy eɗen mbawi wide noon ene jeeya ko ganduɗa ko woni e musique aji makko ɗe wadda ko ganduɗa yimɓe heeɓe mbaɗi ɗum critiqué ne wiya ko son uji ɗi pewani o watta kono sa ƴeewi ha nder no wiyta ni konngol foof wonko yiɗi haalde so tawi neɗɗo hettima no fewi ne anda tigui ko pulaar o yimata ene jeeya ko ganduɗa ko woni e son uji makko joie la joie enen gandi koye 2021 o yaltini woni fin 2021 koye album makko tigui jeeya kono guiɗelam aussi koye son uji Bowzy jeeya sen ƴeewi ko ha joni e Bowzy o heeɓi wattude ko ganduɗa ko woni clip konkoye e o mo ganduɗa woni atmo mo andin men holko woni relation mabɓe holko woni hakkude mabɓe kono ha joni e clip aji Bowzy walla son uji Bowzy enen jiyamo de représente ko ganduɗa ko
woni son uji Baaba Maal saabi yimɓe heewɓe ne namdo Bowzy kam ko rappeur walla ko hulɗum Bowzy ko rappeur Bowzy par ce que sami nani ala nana ala yima son Baaba Maal Delia bon je me dis que est ce que o ko rappeur tan walla wonko suuɗi caggal Bowzy caggal nde fuɗɗiri rap Bowzy on musicien parce que dimension mo koynimi no mi wawi wide tan komi rappeur donc je fais tous les touches kadi machallah mbaɗo ekko guitare tu vois en tant que haal pulaar sa yen ekko guitare ma ruttu miidema caggal so miidema ruttima caggal noon kawrata ko Masou Segen Baaba Maal en Ousmane Hamady Diop en ko ɓen jogino musique pulaar o jikku kadi neɗɗo wawa yewtude leñol mum a wawa jiggoyade ko heddiɓe gacca ko ma ho min j'ai des origines mboɗo ko tawmi finate tawe ho noon mi tawa ɗum quoi ko musique pulaar joguiɗen musique pulaar en jarab gomani komi artiste musicien rappeur mais il faut mi rutto e asli men mi rutto e musique men woni yela woni folklore comme no Baaba Maal en mbaɗata ni jikku yebde ɗe en tottani motivation wuɗɗude tigi rigui ɗum noon en mbawa wiide musique pulaar taw min kalani Elhaji Baaba Maal tawno waɗi hen marqué empreinte makko no feewi mon donc lujita fe gorko ko mi salmini dendagal staff foof hade nden Bowzy jii e musique ma won tous mo jaaruɗa yimɓe foof mbi o ɓuuri yarde ko ganduɗa ko woni bombas mbiyen an kam ka sehil toti mon ami mi salminimo no feewi saabima yimɓeɓe hewɓe no ñingma e son uji ma ha tenti e son ñaama leeɓi won wiyoɓe ko Bowzy mini walla Bowzy mani Bowzy an ko yimɓe noon ñaama leeɓi bon Bowzy yimɓe ñaama leeɓi e puis kadi ñaama leeɓi yimɓe gandu wona bombas probléme ɓe ganduɗa ko musique bombas hadema juge neɗɗo ko waɗata ko yahata waɗa andi ko waɗata ko ñaama leeɓi wona haydara ko konngol tan rewi ɗon kadi ñaama leeɓi kadi wona bombas kadi ñaama leeɓi kadi ko fina tawa par ce que ko konngol ngol no rewiri ni holko sorni caggal mum ko sorni caggal mum ho mon fof kala ene wuuro ɗum kaala ɗum o mo haalani ɗum o tagaɗo malaɗo celluɗo fof en namdi ɗum mais qu'est ce que tu veux dire e ñaama leeɓi ñaama leeɓi bon somi haale somi firtinima konngol ko yiɗi firtu tan par ce que son ko bannoɗo hen clé quoi clé woni konngol ñaama leeɓi par ce que neɗɗo ñamata leeɓol sa ruttimi son he ma andu wona ñamde leeɓi woni hen woni hen ko jouissance weltinde fittanu mum neɗɗo noon saɗa weltini fittanu ma caggal Allah ne hokkuma cellal hokkuma kattane taw ka gorko aɗa sohli debbo taw ka debbo aɗa sohli gorko kala ko mbawɗa wonde hay sa woni sa ruttime dow e dow neɗɗo foof ene sohli sens opposé mum woni debbo mais est ce que kadi konngol ngol fotano ɓurɗo yodde dal mais ñaama leeɓi wona haydara mi wala haydara ñaama leeɓi kay ɗum wona haydara mais alandi leeɓi ñamiraki Bowzy ɗum leeɓi ñamiraki noon tagui teddinmi haala ha mi hokka ɗum yimɓeɓe noon nani ko cowi hen quoi fait mbaɗa wawno haalde tan wiye mbaɗen bégué mbaɗa wawno wiide son o nooso mbaɗa wawi wiide son o jouissance mais mbimi ñaama leeɓi mbete yimɓeɓe ene ƴeewa humpitade holko ɗum firti bon son cikkumi est ce que waɗani 1 an son o dañi 1 an oui mais ko son o dañi 1 an ha joni yimɓe nokki famde ñaama leeɓi o ha joni ñaama leeɓi was good guys ñaama leeɓi woni nooso woni jouissance weltinde fittanu mum neɗɗo noon saɗa weltini fittanu ma taw ka debbo waɗa namdo gorko kolka gorko waɗa namdo debbo donc c'était un peu ça quoi woni ñaama leeɓi ko ɗum dal woni ñaama leeɓi noose jouissance voilà après son waɗino ko ganduɗa ko woni bruit kewɗo a dañani hen regret non mi meeɗa dañe regret par ce que la chanson m'a propulsé ko wiyete o son waɗi hen propulsé ne wiyama hande dimension ngaji partout son totti ham des contrats son totti ham des sponsors son totti ham des interviews son totti ham invité wonde radio ji télé ji plateau ji donc mi wawa ɗum regretté andal kon ko ñaama leeɓi wonma lancé ñaama leeɓi totti ham hande ko jogimo foof e carrière musical par ce mais que avant ça mi waɗi ko ɓurɗum welde tu vois donc mara ko nden Allah hoɗiri wi koye oɗo son kuɓɓata ko oɗo son aduna andanma mais est ce que no jinnama keeɗi ɗum dañano seeɗa probléme et son non bon en fait c'est juste tan ko jugement ji yimɓeɓe gara ha tawta e jinnaɓe ma ɓiye kay waɗi ni mais min nena mi andi ko jibini machallah nena ma yeeha ɗo album haɗum yelde c'est la première femme à écouter mon album waɗi duwa waɗi foof donc o mandi ko gollami fof machallah kadi ko kilifa Allah mi tottima ko heewi donc wona son bonnatani son wawa bonnude tigui ha ɗum noon paami tigui ñaama leeɓi o haɗi nden tan namdade mo hol année mo mbaɗɗa sentir hoorema tigui e ko ganduɗa ko woni rap musique walla hol année mo puɗɗiɗa ni mbaɗa wawi wiide bon min fuɗɗima musique depuis 2014 wonnan ko groupe mais ma carrière solo puɗɗi minen ko en 2019 mais puɗɗimi wadde ƴettude carrière ma mais min en tant que tel en tant qu'artiste ko 2019 puɗɗimi carrière am
mais depuis 2014 puɗɗimi hip hop mais avant ces années même mboɗo concerno musique no feewi avec l'influence des artistes américains tu vois ɗi nafuuji mais ko 2019 ƴettumi kayram solo hol gonɗo idol Bowzy? Bowzy idol mum sa fayi côté rap ko Lil Wayne, idol mum sa fayi côté musique ko Baba Maal. Ndeysan ɗum ɗon ko noon enen émission men MIIN e MON émission MIIN e MON machallah ko ni tan mi wiide moon 2022 émission weɓatani tawno ko jiɗɗo ko ɗum woni ko batta ko eneni Bowzy erango woni ko ganduɗa hande kala to yimɓe jooɗi ko ɗum woni ko yewtete yiya Bowzy e goto accoutrement mo ganduɗa machallah ko hunde wadde baɗɗo aare no feewi yimɓe ne mbiya mbete Bowzy koko yalti ɗo yeehi leyɗele goɗɗe gam wadde oɗon ko ganduɗa ko woni image jeeteɗo e on album mo ganduɗa yalti ko le 18 décembre 2021 erango aɗa wawi min artinde hen seeɗa? erango ko première œuvre am jaltuɗo le 18 décembre passé machallah ko projet mo ɓoymi liggade par ce que mi waɗi makko 2 ans du coup façon diversité musicale foof nane makko sa heeɗima peut être ko reggae rek wonko ala e makko mais kala musique mo jiiɗa aɗa wawi heɗade album o yewti quoi donc ko hunde min liggi ko hunde ganduɗa min mbaɗi hende no moyen côté vidéo son foof instrumental uji foof min gaccani ko hunde min liggi et puis ala fof to min liggi ɗum son haɗo to jooɗiɗen ɗo donc ɓeytere Allah kadi weltinde nannguɓe e projet heɓe foof tu vois côté beat côté son kam foof vraiment kadi erango nanɗo ha joni ko yalti timmani hay 2 mois ko 1 mois et quelque donc yoɓe jaaɓe ganda ko mi nani a ñaami kas no fewi album mo mi ñaami mbaɗa yettama to 2 millions kokkeɗa o woni 2 millions mi jooɗi fayi kadi projet ji gari kadi waɗa final ala non min cikkanom guinden andi min ko ɗum muskaɓe rapportage ala non ɗo yo fañay ala ami hokkuma goto 1 million noɗɗama départ nde mbaɗa ha banque mbaɗa ala andi visa ɓi ɗo gagné ha joni mi yan taw briquage ɗe o jogui ɗi mais briquage ne ligguetene on tawa mais ko minen jaltinte mon quand même amin daro e gueɗe ɗe kono so ari ɗum noon machallah 2 millions ɗi waɗani ma wonne yaltoyi hol ƴettuɗo mbosa min nen won ƴettuɗo engagement e keɗimi hen kono eko keɗimi hen ko sen ƴeewi eɗen mbawi wiide ene weelami no fewi heɗade ko ganduɗa ko woni soma kardiato ko son mo ganduɗa mal acci hen haqqille no fewi ko son mo ganduɗa no weeli te mal acci hen haqqille no fewi saabu ko ɗum saabi ni jinmi andude hol jimaɗo e on kardiato no fewi ene wayno kardiato nan ɗon ɗum noon mi hokka bandiraɓe keɗo seeɗa kardiato mbani arde ma ɓiski mo tanum avance ɓeɗo son e o son kargueto hande min keɗoto o ko son mo ganduɗa hande min mi heeɗimo ɗum no fewi te enen mbawi wiide son o wonko ganduɗa ko ene waɗi hen marque yimɓeɓe no fewi bon kargueto ko jinnaɗo tu vois debbo ganduɗa teddinɗomi kala ko mbaɗa yaaha mbaɗa ummo amin gommi ɗo machallah hay musique mo mbaɗanmi o ummidima gonga ni certes saɗa waɗa hunde départ jinnanma belta mais so jomum andi ko yiɗɗo jiɗɗa ko kode bonani doucement hen ko neɗɗo mbaɗɗomi accompagné ndene komin tiggo ha ponimi ha hande on waɗi jungo makko donc debbo ganduɗa julɗo machallah hay sono seeɗa e hol seediɓe quoi neɗɗo ganduɗo hoore mum dimo cuuɗiɗo hoore mum dimo ganduɗo Allah quoi vraiment mbaɗa wawi wiide nenam c'est ma meilleure ndeysan mi salmini nenoyom bandam amnata fati julde Aissata Moudel c'est ma maman mon ami ma moitié mi salmini nenam Aissata c'est Dem Aissata Gallo hande somono wiyanoma hande sala miijo oɗo son hol moment mo binduɗa ɗum e hol instant mo ganduɗa mbaɗa inspiré au son bon au son mbaɗa wawi wiide mo jeeya premier fin album he mo gaɗimi windude mo cakkirimi wadde enregistré holko sawi ɗum kala ko mbaɗa wonno e makko mbaɗa yawa ha son uji gasi mbimi hankkadi témoigne am ñaagam e makko o timmi quoi par ce que mi waɗi résumé fof par ce que guila son départ sa anima ko jiɗmi haalde ma o heƴani e morceau mais kala ko mbawmi haalde ma mi waɗa ɗum résumé e morceau
ha joni ko kalmi makko ɗo mbaɗa yeewi par ce que mbaɗa heddi ko ɓuri ɗum est ce que waɗino d' accord mbaɗa musique départ am non par ce que min puɗɗimi musique nde ko 2014 presque après bac 10 kadi yimɓeɓe eɗen halpure eɗen jogui jikku sa lancima musique tan jinnama mer alacci kaari ene bona kaari ummi koye famille diw en ɗin afuji mais à la fin nde o andi hankkadi kañum ɓuuri ham doole min hooram kañum ɓuuri ham doole o waɗi hen ko wiyete duwaw yo Allah reen est ce que ça t'a pas arrivé que gonna e windude son o tan ha goyɗa ɗum ne ara min koto jooɗa tan mbo siftora hakkundam ko kewi hakkundam nenam moe way comme holɗum tan min gueɗe aduna ganduɗa mi wuuri ɗum ko fait comme min wuurdi ɗum tu vois ganduɗa ken waɗami touché comme holɗum kadi min machallah jinnaɗam yo Allah yurmomo yafom jinnaɗam gorko mo guiɗi komi cuulel wele to komi cuulel towsen donc kala ko gurdumi nenam ko muusi ko weeli ko kanko ɗim accompagné nde weeli kanko ɗim accompagné nde muusi donc ɗiɗon souvenir fof so garta yam wawa ɗum retenir min kadi komi kecco ɓernde kadi komi jalowo machallah fof kadi retti koye makko kecco ɓernde ko jalowo mais holko mbatta holko arata e ma tan souvenir e bamma e yumma e nenam bon je me rappelle nde gonnomi suh mbaɗa yaha wuuro nena men Allah waɗi komi cuulel noon holtoɓe ngari toɓe ngari waɗi cangol mawgol e waɗi cangol mawgol cangol sareɗo wawano ɓennude o yanno ko duwaw mo nawrimi o naati cangol pourtant duwaw yaade duwoyade o naati cangol ngol ndiyam ɗam heewi mo ha arimo ɗo taw mo wondimi ndeysan mais ko Allah tan ngalaɓe ɗum e kadi mo jaltimine so haalni kam ɗum tan eko ko ji action mo jiirimi ɗon ɗo ngandum ɗum noon hakkude ɓiɗɗo jinnaɓe mo foori ndeysan wona muynam tan walla goɗɗum par ce que holko jinnanɗo ma waɗanma caggal muynam e wonde e wadduma accompagné hol acte waɗantoma goto a wawi jiɗ ɗum donc ha joni ɗum noon kadi ganduɗa ko force jinnaɗe ɓiyum so siftiri ɗum tan ma ɓernam bon tellement ko min mi anda holko mbawmi ruttudemo par ce que o dendiyam ko heewi ine jeygue ndiyam e goɗɗum ɗum noon waɗi finde ɗum taw tigui o wi ko ganduɗa ko nene Kardiatou o yimo kadi son bello e mais moment min ketto son o won artiste beɗo amin rejoindre ɗo cikkumi c'est ton frère mais min gandir mom ko grâce à Toti ko artiste mo ganduɗa kadi machallah ko labɗo reedu jaaƴo no feewi sono Boy Sow d' ailleurs mi wiyatmo yo waɗ amin rejoindre ni il paraît que on mbaddi diyo onon ɗiɗo Boy Sow c'est un gars cool ko neɗɗo moƴƴo jalliɗo bello quoi ganduɗa ouvert omo hersani e huccidemamo haaldema wonde par ce que tellement omo teddi ndeysan c'est ça waɗi min ɗo guila wo kam ko ɓoyi ndeysan ko neɗɗo minen mbaɗata ɗeɗi domaine goto baddi son ganduɗa machallah yimɓe fof mbaɗi apprécié ndeysan mais noon wiwno hankkadi yaltini clip o hankkadi yimɓe ɗen namɗo clip o tigi Boy Sow o salminama no feewi joom konko woni joom ko antan machallah a waɗanni seeɗa tan kokkamo wawa yaltirde ni ɗum noon ni tawno machallah hande so tawi Boy Sow hande ari ɗo e studio ma waɗi ko hani nde tawno toujours ko yimɓe hewɓe kettoto e Boy Sow ko suko labɗo junggo ko suko mo ganduɗa machallah kadi joom needi mi yimo noon ay rappeur hewta needi mi haalnimo ɗon fof parfois aɗa woni ruuɓe jogo needi kam kono parfois il faut mbaɗa ruuɓe kono machallah ko neɗɗo bonɗo cool eɗen gandi Boy Sow ko rappeur en même temps omo jogui ko ganduɗa ko woni marque mo ko an tan o waɗinomi hen habillé ko ganduɗa ko machallah hande hewɓe battino heggino tawno ko waɗi ko ganduɗa ko weeɓani ko étude t-shirt aji feewni ɗum ha feewi addi ɗum ha pintiwi wi kam ɓorno min e kaali ɗumin ɓorni ko hunde ganduɗa kadi machallah en guittiranmo ɗum ko neɗɗo moƴƴo Boy Sow a salminama salminama bandiraɓeɓe salminama foof inde mon e yettode mon to woni eto woniri Boy Sow haaldere mon jeeyaɗo waɗbere makkaji no waɗere berenami mbaɗi bernamen celli nani jaam awi celli alhamdulillah Boy Sow hande yidemo ɗo e studio Boy o walla wiyo gara o gara o Bowzy hol relation gonɗo hakkude moon wiye Bowzy ko neɗɗo moƴƴo kadi ko neɗɗo ganduɗa hoorema jaajo ɗum yimɓe eyi par ce que Bowzy min puɗɗi andude ma ko gila 2015 walla 2016 tan on saaha eyi ko artiste min jindiri min jogui connaissance hen tigui enen gandi Boy Sow ko rappeur keptinaɗo no fewi machallah ene jeeya e son uji makko ko ganduɗa ko woni wurde galle baba
ko son mo ganduɗa waɗi marque yimɓe hewɓe ɗum noon toon o haalta hen ko ganduɗa ko woni yaltude ladde a wurani galle baba ma ko gurta hen ko eko tinata hen ko e foof kono kadi mi wawa kadi ko son Boy Sow mo ganduɗa kadi o waɗi ɗum clip pour andude tan Boy Sow wona tan e marque makko o woni kono wonko woni rabte ko gollimi hen kadi ko heewi ko heewi ko heewi love ene jeeya ko ganduɗa ko woni son uji Boy Sow mbete joni ka gaccito rap non gacci rap kadi mi acci rap non musique o hande en tolni saha ko changement départ ko rap mbaɗannomi encore fof mais yi ha benne sa nak change musique no puɗɗiram nde wonno wona min tan ko groupe wonno mi 2019 change mi carrière solo quoi ok actuellement hol projet ji gonɗa mais o saha joni kam mom koye projet mistére rek boɗomi hen en jogori yaltude ɗo yesso ba inchallah fuɗɗi nade mom holko wonmo inspiré on ɗiɗo ha mbaɗɗon duo hol mbaɗa o répondre ko an walla Bowzy non Bowzy ko wa fof wawa par exemple nami Bowzy ko no mbimami de ko nden tan 2019 waɗi mistére mo mbannomi nder mistére o jimomi nani momi featuring oɗon son taki ɗo wiyam ala probléme min mbaɗi son featuring machallah mi juuli mo Fouta men ɗiɗo mbaɗi son yalti heeɗa machallah en nakko en tan koye son yalti son en tan tigui machallah ɗum no wawi fadede ko no yimɓe jiiɗiɗo clip o en paɗi ɗon kadi clip o te min andi so yalti aussi ma ar ko ganduɗa ko woni Piindi TV badden émission no tewno hande émission ko émission ton frère ton ami woni Bowzy kono an kam inchallah min mbaɗi recevoir min gam min mbawa kadi yewtidde ha heewa Bowzy enen keewi haalde actualité tawno min e moon ko nono hande sa nani ko ganduɗa ko woni grève aji kewɗi ɗi école aji ɗi tout sukaɓe natti jangude no hanniri ni hol message mo mbatta lancé état o jangguinoɓe ha tentewi sukaɓe janggoɓe en tant que enen mbawi wiide janggannoɗo ha heeɓi goto niveau ene andi ko woni e jangde no fewi so ko waɗde lancé message kadi aussi laamu ngu andu kadi kamɓe koye maɓɓe tawi keeɓi ɗo ko janggi himneɓe ɗon donc fuɗɗotoɓe janggude ɓe woto ɓe jeeba ɗumen ɓe mbatta haqqillaji mumen e professeur uji ɓe jooɓa ɗumen à temps ɓe dokka ɗumen offre aji mumen ganduɗa waɗani perturbé jangde yimɓe ɓe donc yoɓe jaggu hen quoi grève so waɗi tan waɗat perturbé jangde foof et puis par ce que wona e localité goto ko état ndi Sénégal foof laamu ngu yettiri ɗum quoi par ce que prioritaire jangde moom fof ko hen yalta cadre uji hen jaltata les médecins foof donc woraɓe jeego jangde nde yoɓe mballu sukaɓe kadi no janggiri par ce que jangde jogui aade pourquoi Bowzy arrêti jangde makko complètement bon machallah mi dañi niveau rek en jeeya hen mi dañi niveau mi dañi licence 3 en droit des affaires tikku ɗum mbimi pourquoi pas jom waɗa entreprendre min gaccumi jangde direct mi waɗani hen hay 1 an commencé entreprendre puɗɗimi wadde business am multi service ɗina fuuji kadi ko jangde ha joni ko jangde wonde entreprendre ko jangde tigui ko ndenta tigui rende fandinde hunde mum hol ko faɗete album mum mbiyete Allah faɗi wadde tourné mbaɗo jogui tourné mais c'est juste ren ko konko mbaɗomi promo tour radio mi gaynani il faut mi gayna wadde promouvoir album o seeɗa so 1 mois rek fuɗɗo yaade Mauritanie Sénégal tourné ko entre Sénégal et Mauritanie inchallah ma waɗ ɗum kono ko tourné international mbawi wiide international parce que tigui Bowzy an a yawi même tourné international de non affaire o foof kadi hoddiriji Allah kadi ko Allah tan e gueɗe mum par ce que normalement le 24 juillet ɓennuɗo o taw mbaɗa fonno yaade Espagne festival goto ne wiye Golfe Arte Allah Covid 19 mi jaay ari ha ɗo on a signé un contrat anda saɗa image une divulgation une dame qui s'appelle madame Irma fo tigi on a signé un contrat mais suurama waɗama suturo mais Allah waɗi kadi heeɗani hen kadi yontani Covid ari bonni festival o kadi Allah e moƴƴi mum inchallah international her tan sabi namdotno hande Bowzy seeɗa e Boy Sow holko mbiyatami hol gonɗo Boy Sow o gagne neɗɗo debɗo tan ndeysan waɗama résumé han ko neɗɗo debɗo o duhara gonɗo mum eɗa mo duhara ko gagne souriant tu vois donc ala probléme uji vraiment wala probléme hay goto gagne mbaɗi cool vraiment ɗum kam ɗo wawi ɗum témoigné makko ɓe gandi ɗum no sohla no fewi ko ganduɗa ko woni e guemo mi wimon Fandia e addata ko heewi ko ganduɗa ko woni rap pulaar nde tawno ñanden émission mi waɗi mi salmi dendagal hettonoɓe e yeɓandoɓe émission récemment mo mbaddumi ko ganduɗa ko woni baileuse ene wonde o mo ganduɗa woni MC Ba
yimɓe jii mi noddi o mo ganduɗa woni visa bi yimɓe cikkano ɗum no woɗa mais avec Fandiaye tout est possible ne tawno garmi ɗo ko jokkodirde les artistes garmi ɗo ko wadde promouvoir les artistes ce sont mes amis kamɓe aɓe jaɓanimi ko heewi kono gaga ɗum kadi olon mbaɗa clashante ça nous plaît parce que nen min gandata goto foof mbawa ko mum taw min gandi ko mbawɗon ko wadde ko ganduɗa ko woni sohdi kadi badɗi fayida émission amen nana gasa haɗen nden tan widema hande holko ɓurma wadde marqué e ko ganduɗa ko guilno puɗɗiɗa wadde musique bon ko puɗɗima fadde musique faari joni waɗi marqué tan ko joom par ce que ko joom foof yalta neɗɗo sa fiɗi hunde caggal aɗa yiiɗi waɗa hen te moyen waɗa hen amour ma waɗa saki ɗum woni yimɓe mbiyata sacrifice noon wona rufde ƴiƴam walla goɗɗum hokko ɗum tama e doole ma donc wiide yimɓe kadi hay gonga ni hip hop ko classe en jeeyani mbiɗa joni ni ɗum welnata game o mais holko ɓuuri wadde classe wadde fayida dondu hoorema d' abord ƴeew no dewirɗa musique hande wonti e ndesri tu vois donc a filli aɗa acci haajuji ma hammuji ma foof ɗum noon wonde mi yahoro hen kadi woto goɗɗum tardine mbawɗon artiste musicien rapport yo ya live life mum waɗi ɓe mbiyata ɓuur gurdam ma tu vois wat ko cantirɗa o wat ko ganduɗa ɗum no wawi yaltindema hen ko ɗum woni game ɗum woni jour katto e wonde wat ko ganduɗa wattama limité kadi musique woni foti ɓurde ɗo hande yimɓe jalta Sénégal jaaha partout dans le monde pour ɗum ɗon noon y a des choses y a des détails ganduɗa yimɓe mbasa wiide ene komi pullo tan mi watta ɗum musique e diine wona gotum musique e leñol wona gotum musique ko musique à la frontière voilà mi ko ɗum paami hen quoi machallah Bowzy émission ko no mbinomin tan gasi ha laaɓi haade nden tan mi wiya holko woni konngol Boy Sow dernier moment hadde mi tottude dernier question Bowzy min mbawa uddin tawno émission gasi salmindaram e wetanade bandiraɓe kadi wetanadem an Fandiaye vraiment ka neɗɗo dariɗo e leñol he hande no mbaɗa ni journaliste heew so mbayi noon ma ko pulaar ɓeydi yaade yesso pulaar ko wayni tamit ndeysan en ɓuuri ɓeydat ha ɓuura ɗo quoi eyyi kadi salmin ɗon kayenam tottima tigi wonde émission han yijirama quoi tigi ko neɗɗo moƴƴo no usi wayi ko noon wayam ko noon mbayam ɗum noon kadi ko pulaar en poli namodirti e wona neɗɗo goto e ganden lawol ngol fof goto e ko ɗum noon tan tigi mo fof salminama weltanama tigi dernière question relation ma et Edmond Edmond avant tout c'est mon grand frère comme moi nana amitié wona e dara ko grand frère am ko gayen mbaɗomi encouragé ko mbaɗenno ba peut-être ko mi yiɗi wiidemi jour goto wi Bowzy sa ari a tawi sahuji computer ha heewi wedde hen ɓodde farata wona mélange tawra emin joyi sag firti ko mbatta ko gandaloɗo rume yimɓe ala yimɓe ɗo le ñaama lewi il paraît que won clip ma bannoɗo censuré Bowzy yimɓe fof ne mbiya jimata ko bone clip aji ma gaddata en tout ittita rewɓe mais en tout ittita rewɓe wonoɓe clip maɓe pourquoi kalis ce sont des mannequins ko yimɓe personnalité publique mais an Bowzy la plupart clip aji ma rewɓe mbatta ko siki e ɓon to ko silibaji gafan konguiɗi pourquoi ɗum ɗo yoɓe gandu musique wona diine ɗum mbimami joni joni musique wona diine musique ko musique on artiste doit être libre artiste mo ala liberté a wawa yettade to ittita rewɓe ɗo ko casting lancemi sur les réseaux sociaux mbaɗo intéressé fo kalden joɓa ɗumen no foti ça dépend ko mbaɗɗam facturé kalden hen sen pamodiri mbaɗnam ko jinmi ho komi artiste min mais ka ɓi pulla ne mbawi fadde mbaɗa clip mo ganduɗa wona tengade ɓe mbaɗa cosane foof walla ɗum ma waɗ son ko namdi fof no mbaɗami ɗum dawale son hol son ujam garoji nan yesso Allah jaɓi ko album e woni jiɗɗa ko ma yiide hen ɗum noon mais c'est juste son uji so namdi hunde fof waɗa ɗum tigui comme artiste il faut ko wona jogo liberté d' abord mais artiste mo ala liberté wawa ɗum e dara tu vois tigui relation ma e no mbirnomi ni Edmond min mbaɗa frère ko gaynam to neɗɗo ganduɗa tinɗani haydara mo humpa e gueɗe makko haydara humpa e gueɗe makko ɗum fof o noto ɗum fof ɓe noto récemment sah minen jaari sin jigar ɓe timma hen 10 jours ndeysan on a fait une journée là-bas ensemble machallah ko neɗɗo ganduɗa tinɗani quoi neɗɗo so tinima tan tinɗum ayi komi anda mi namdomo o andinami tomi wawa yettade somo jogui ɗon connaissance o yettinami ndeysan donc mi ala ko ɓuurimo ko gani baɗi poul minen jeeɗa wuuro wooro ko Allah waddi min depuis très longtemps tigui ba des décennies donc mo yetta Allah mboɗo yettamo
de passage on love mo bidu e mo flow kongol ma baccindi ko mbayinda bandiraɓe bon Piindi TV yo Allah kon wadde ni kala saha e saha nangon artiste aji mon ɗum waɗirde ni par ce que artiste ala ko wona média donc somin dañi amin jaaha média waɗa min accompagné somin dañi amin nodda média ene noto min ko yettere Allah ha jogi grâce à vous Piindi TV émission min e mon Fa Ndiaye DG télé o Daouda Moussa Dia sum jumay vraiment on yabo Samba Diop cellal hokken katane baade di matériel ji ɓeydo ha ganduɗa wona chaine sa waɗi bouquet ma canal ɗan nanga ɗum inchallah ɗum woni fandade nde ko wotere jagodiren juuɗe laaɓodiren ɓerɗe voilà ma waran yesso leñol ngol kadi il faut kadi yimɓe paama musique wona diine to ndewma rekoɗo musique wona diine ɗum taxata mbaɗa justifié ko ganduɗa ko woni kilimaji waɗi liberté a wawa nokku tigi min mbaɗi félicité no feewi Daouda Moussa Dia bandum Haruna Moussa Dia gagnade ko ganduɗa ko woni élection ngaji ɗi e ko ganduɗa ko woni commune ko machallah waɗi ko ganduɗa ko koko hani kadi commune Horkodiéré kadi waɗi ko hanne tawno machallah o liggima o walli sukaɓe o walli mawɓe o waɗi forage uji o waɗi guesse o walliɓe no fewi o walli kadi emploi des jeunes vraiment en mbiyamo kadi jamma ko juuɗe no fewi il est le meilleur ko wona ɗum ka ko yettude jarnude ko ganduɗa ko woni dendagal bandiraɓe yeɓoɓe mi wawa paade taw noon mi salminano mo ganduɗa woni safray mi salminimo no fewi e duwade gustogol jinnaɗo makko yo Allah yurmomo yaafo dendagal mayɓe julɓe kala c'est dur ainsi va la vie o arti kadi o artide omo machallah wadde kadi clip patam lam ni jof fewde ko ganduɗa ko woni ɗiyo bandiraɓe foof jeeɓi ɗum kono kadi salmi wadde wawde kadi jokkodirde makko nde tawno machallah ko dariɗo kadi ko ganduɗa ko woni rap pulaar ɗum noon ni salminino Aissata Mouɗo ɗo wawi wonde kala on calminama on juurama leñol Mama Demba Diallo mi salmini mi juurima baboyem baba Samba Ndiaye mi wiyamo walla mi wiyama Samba Campel mi salminimo bandum babam Ali moni rue mi salmini dennagal bandiraɓe papa wom Balla Sow nan ha to ganduɗa to woni to Espagne mi salmini gallo fof mi salmini sukaɓe mi salmini dennagal gallo e rewɓe fof hay goto mi jitani ɗum noon moƴƴo mamam Salamata mi salmini dennagal hettotoɓe fof miñam sehilam Alhaji Seydi Ndiaye Alhaji Mama Ndiaye mi salmini mi juurimama no fewi ɗum noon ko ɗum wonno émission men min e moon Bowzy merci Boy Sow min patna ko ganduɗa ko woni Piindi walla min gara ha golle ma so wiɗi jomiraɗo ɗum noon merci wonno karalagal ngal ko Thiat Bou Walo ɗum noon kala ko ngakke haal kay ñagui mo yafi wona farade wonno ko weltinde moon merci beaucoup